sombe nyondire ahlal kitabi e jomiraɓe deftere en illa billati swanande en wende ne ganda hiya kanyum ahsanu no buri mojjude ka du'a ila Allah bi ayatihi ko en noddude fewde Allah noddirde ayaji Allah wa tambihi ala hujajihi e findinde hujjaji Allah illa alladhina zalamu minhum sawana tonde mabbe be en kam bi an harabu wa abaw en kaba cali irrade cali tottude lempo ben kam kabire mun silama ha jab Allah wala totta lempo bo boyu biye anani de amanna minen de ngom ni se be kalde mon tan biye minen de amanna min ngom billadi den hunde unzila ilayna jippinande e amen ko unzila ilaykum jippinande e mon ko min anani ko min ngomdini min ngomdini defte amen min ngomdini defte mon Allah wi wala tusaddiquhum wala tukazzibuhum oro ngomdine bo horo fernebe biye tan min ngomdini fofo kartan joddon wa ilahuna dewete amen ko ilahukum e dewete mun wahidun ko goto wa nahnu min lahu wa nande on muslimuna ko min jebbili ko min doftib Allah yo kadhalika ko non ansalna ilayka alkitaba ni min jippiniri fewde ma deftere qur'ana kono min jippiniri ma be tawret ni kono min jippiniri ma qur'an falladina atainahum alkitaba ben min doftiri men deftere ko en abdullah ibn salam e wondi yu'minuna bihi ben enen gomdina qur'ana ko min haula'i ene makkana be kadi man yu'minu bihi be ganda be enen gomdina qur'ana wa ma yajhadu bi ayatina yaddata ayaji amen caggal fenje majje illa alkafiruna sawana hefere yahudi yankobe wa zahara lahum anna alqur'ana haqqun feñani be wodde qur'ana ko gonga wal ja'i bihi muhibbun gaddudo qur'ana ko ne jidi e addude qur'ana wa jahadu zalika ben jiddi dum wa ma kunta ala tadul taslu ala dursitono min qablihi ko adi qur'ana min kitabin e deftere wala takhutuhu awindirani deftere de bi yaminika jungoma ameda windirde ni jungoma idan so tawi a jangina walla a windi dartaba ma sikkituna almubdiluna be ganda ko bonnobe yahudi yankobe mabbe bi kay o wone tawreta ko annabi garo o jangata windata dum non sa wattino windude walla watti jangude be biyanno wana gonga fal fu datti dum do kay anan o do qur'an mo gadduda o ayatun ko ayaji bayyinatun de ganda ko penje fi suduril ladina e becce ben utuli ilma rakkabe gandal enen ndena dum wa ma yajhadu bi ayatina yaddata ayaji men de illa adh-dhalimuna sawana hefere wa qalu hefere be makka bi laula unzila alayhi ko hadi jippine e muhammadu ayatun hawni min rabbihi ummade jomum qul bi innamal ayatu inda allah ayaji de jipporode o gummorto ko Allah e Allah jippinta dum jippinira no wedira wa innama ana nazirun mubin min ko mi jestinowo peññinɗo jestingol Allah wi awalam yakfihim beele yonani ɓe e ko ɓe ɗaɓɓi ko annano minen anzalna min jippini anani alaykal kitaba min jippine ma qur'ana yutla alayhim ene dussite e mabbe kaddi aduna anani jiida e defte keddidi inna fi dhalika warende deftere rahmatan ko yurmede wa zikra ko go'azu e gawmin wonande yimbe yu'minuna be enen gongina qul bi kafa billahi yoni Allah bayni hakkuna wa bainakum hakkun shahidan seede wonde ko kalmi ko gonga ya'lamu Allah na andi ma fi samawati ko wona asmanuji wal ardi ko wona leedi Allah na andi alhalam na andi halim والذين آمنوا بالباطل بين بغاندا enen gomdini jalangeji e wa ko ndewata ko rewete ko wana Allah wete baadil woni mere wa kafaru billahi jeddi Allah ulaika Allah ben kam humul khasirun de bete pertubi anani de be kam ko pertubi tan gostitima keferu limanako be ko pertubi wa yasta'jilunaka ebe kenyinoma bil adabi lafta be yo lafta ngar bibe walawla ajalun musamman sanatan wana lajal inna ngal ay wonde ha yawmal qiyamatan ma dem lafta ngar la ja'ahumul adabu ma lafta ngaranna mabbe ko yayi wala yatiyannahum made ngare mabbe non bawatatan ede betti wa hum la shurun tabatina yasta'jilunaka ebe kenyinina ma bil adabi lafta e aduna hebe be lafta ngar bido inna jahannama jaygol jahannam la muhidatun kanyu woni ko filtoro bil kafirin hefere yawma yaghshahu al azab nyalamu ma lafta de kippibe min fawgihim dow mabbe wa min tahti arjulihim leskoyde mabbe wa naqulu min biya aywa anani de min biya lafta de ngare mo be zugu mede ma kuntum qalatin ta'maluna don golla dum do woni jobdum ya ibad ehi mun jiyabe am alladina nabiyana amanu gomdin Allah inna ardi wasi'atun ngande leydam dine yaaji fa iyaya fa'buduni sadan de wande ya kam min goto kala de nawani on jehe nde woyeton Allah anani odo ay woni sababu jippade mo e ko kambe sahababe wonnobe makka dago julbe e perani
ɓe perani Allah noon wiɓe kala ɗo newani on rewoyde Allah pere pewe toon a faami jalton leydi ɗo newanaki on rewde Allah ɗon Allah wi kullu nafsin kala fittanu yo fittanu za'igatul mawdi koko meɗata kaaɗe ke mayde ma ileyna ko fewde amen turja'una duttoɗon caggal ummital walladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gomɗini Allah wa amilu salihati dutti gulli golle moƴƴe Allah wi lanu bawwi annahum ɓeɗo mamin jippinɓe min aljannati e aljanna he ghurafan saluji tajri ene doga min tahtiha lesmum al anharu calli so ɓe naati toon khalidin keɓe ñawanaɓe casal fi ha toon ni'matare ajru jobdi al amilina golloɓe saade ko nadde aljanna alladina na ɓen ɓe ganduɗa ko sabaru ko muññoɓe etta e heefereɓe peri peri pour feññine diine Allah wa ala rabbihim e joomum yatawakkaluna enen bakkilo fa yarzuquhum Allah arziguiraɓe min haysu la yahtasibuna ɗe ɓe jikkaɗo wa ka ayyin Allah wi heewi min dabbatin daba yo daba heewi daba yo daba la tahmilu rizqaha mo wawa rondade arziga mum ene wayno dabeje kewɗe ɓe mbawa rondade arzigu men Allahu yarzuquha Allah woni garziqinowo ɗum wa iyyakum onenne kadi ko Allah arziguinta on heewi dabaji ɗe ganduɗa mbawa rondade ñamde mbawa jogade defata battaji defata kiraɗe ko Allah ñamminta ɗumen yarnata ɗumen sababu nuzuli ha woni sababu oɗo ayo jippade annahu sallallahu alayhi wa sallam kanko nelaɗo Allah lamma amara al mu'minina nde o yemiri julɓe ɓe bil hijrati ferde qalu kayfa nakhudu ila al madinati ɓe mbino min jaltirta fewde madina wa laysa biha darun ala toon galle wala malun ala toon jawdi faman yud'imuna biha hol ñamminowo min toon wa yasqina hol jarnowo min toon hol bawɗo waddande min ɗum en kaali kaɗon haala Allah noon jaabiɓe ko jaabi ko wona wa qawluhu la tahmilu rizqaha lay la tadkhiruhu li ghadin heewi daabama wawa moftude nguura mum ha jango kalba ha imi ko wayno mumante on waddayri e diwe kala sufyan bu uyaynata gorko goto wiene o wi laysa shay'un min al khalqi yakhfa'u illa al insana wal farata wan namlata o wi ala e tagore nde Allah tagi ko ene mofta ko nyamata so wana neddo e domru e ñuñu ɗum tan moftata ko nguura mum ko heddi ko fof moftata ko fina tan dawa so ñalli ñamde so jofti kadi lelo so weeti kadi dawa kala ko neɗɗo tan moftata e domru e ñuñu ɗum tan moftata on paami walla paawani ɗum woni Allahu yarzuquha Allah woni garziqinowo ɗum wa iyyakum e onon kadi Allah arziqinta on bisimillahi wa huwa as-sami'ul alim kanko woni nanowo konngudi moɗon ala alimu ganduɗo ko woni e nder mon wala in sa'altahum wallahi sa nambima hefereɓe ɓe man khalaqa as-samawati wal arda hol tagɗo asaman tagi leydi wa sakhara as-samsa holi on eltuɗo nangi wal qamara holi on eltuɗo lew sa nambimama ɓe la yaqulunna Allahu ma ɓe mbi ko Allah Allah waɗi noon fa anna wadde noon taɓe mbaɗi noon se mbi ko Allah fa anna yufakuna joni noon holno ɓe pirlotote caggal gonɗinde oɗo gonga caggal irrade oɗo gonga holno ɓe pirtote garewde Allah te ɓe gandu Allahu Allah yabsutur rizqa kanko woni janñowo arziki liman yasha'u mo wela min ibadihi e jiyaɓe makko imtihanun e jarribade kanko Allah woni janñowo arziki e jarribade anani wa yaqdiru kanko woni pannanowo kadi lahu wonande neɗɗo o caggal nde o wertani ɗum o jarribo ɗum kadi o fannana ɗum ibtila an sabu jarribade ɗum kadi inna Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandu Allah ena andi alhaali virtugol ena andi alhaali pannugol kala mo fannani kanko jarribi ko jarabe ko haawi ko liggade ko ɗum haɗum dañi mo yañani kadi wiya kadi no murta sikko kañum dañi ko jarriboro ɗum wala in sa'altahum wallahi sa namdi mama ɓe kamɓe ɓeɗo man nazzala min as-sama'i hol jippinde ummade asman ma andiyam fa ahya bihi o wi o wurtiniri sabu ndiyam ɗam al arda leydi min ba'di mawtihi ha caggande leydi ndi maayi la yaqulunna Allahumma biko Allah fi fa kayfa yushrikuna bihi birani bo anani mo bi wadini o holno be ndindirta o ko wana kanyum ko libe alhamdulillah jettode godani Allah e tabidde hujjaji e modon baldatuni aktharuhum ko heewi mabbe la ya'qiluna ngala haqqillaji wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya wanani dam do ngurdam aduna dam ngurden dam illa lahun so wana ko belade wala ibun ko fijandugol fa ammal qurab so tawi ko dewe Allah min umuri al-akhirah koye gueɗe laakara holko woni sababu li zuhuri hamaratiha fiha nde wonno ɓesnoje laakara ɓesnoje masalan anani de aduna peñete ko laakara sago gollanɗa adu fof to laakara coñoyta noon gueɗe laakara gueɗe deɓe Allah fof ɓesnoje mum peñete ko laakara ndeke ɗum koye gueɗe laakara jeeya ko amma aduna noon e ko woni e muɗum ko fijirde
سوانا دي الله وي أشار بذلك إلى أن الدنيا حقيرة وجوفري ما إن دو أدنى إن هو لا تزين جناح بعودة أدنى واوا بيس دفد بيب جبونغ واوا أدنى بيس أني سأل الله تدونغال كفوتي نبيب جبونغ نبيب جبونغ واي هوي دني أدنى بقول هوي الله بيب جبونغ الله أكبر من ده الله تدينا أدنى فينبغي للعاقل إن هانني كقيل التجافي عنها ولنشي توقع أدنى واسره وده أدنى ويأخذ منها بقدر ما يوصله للآخرة وجاء أدنى فد كن يتينا مثل الآخر ثم تجي قال بعض العارفين يجي أندو بألمي تأمل في الوجود بعين فكر ترى الدنيا الدنية كالخيال ومن فيها جميعا سوف يفنى ويبقى وجه ربك ذو الجلال وبيتأمل تسكو في الوجود تبنج غودال تغورنه تسكو ردا غودال غال بعين فكر يتر ميجو غول ياوا يمبه ياو تغورنه ياوا أدنى يبيرا يتر ميجاد ميجو دا ياوا يمبه sa ƴeewi sara duniya daniyata jiya aduna jasɗo o kala khayali ene wayno film oji hayno film wayni non aduna way allahu akbar a wayra tan fedaji tuy jojo wonta balal jojo feda tudu jiya weer écran weer télé wana ko non e otoji ne doga jiya abiyangaji ne beeya taw koy télé ala na foti hin so boy tan decce wonta weer bo aduna ko non way ومن فيها كلف وانا أدنى جميعا دندانغال سوف يفنى ما قص حالاب ويبقى وجه ربك هدو يسو جومي ذو الجلال جوم تدنغال الله قوت هدو كلف وانا الله كفيها الله وإن الدار الآخرة أي قال تشكيتير هي الحيوان كان ونغور نم على رهاي أي قال تشكيتير نغور نم على رهاي لو كانوا يعلمون سن ابن غندي دم كاي لما آثروا الدنيا عليها بشبراك أدنى إدو الآخر سبو الآخر نغور نم على رهاي فإذا ركبوا في الفلك سبن بدي ملاد أنني دي دعوا الله غنا ينود دي الله مخلصين له ابن لبنني الله الدين دمال ستوي بناتي الاد هلاد دم بدي سويا هندو أري إيه الله إيه جو amen kadi e wallu min aha on gona wiide e gandi dum don e don cadele ala gito so wana Allah falamma najjahum alla wiine min dandi be min nawibe ilal barri fiwde jeri be taccoy idahum deke yonjiya kambe yushrikuna be denni nay Allah ko wana Allah be sinno wana karde en ma yanno hande sanno wana karde ko ni bayna den Allah wi be medin non ko liya furu belde be jedda bima atainahum ko min dokkuno be neemaji Allah wi wal yatamatta'u yebe ndakhmitu yebe ndew jalangiji mabbe ha gasa fa sawfa ya'lamuna mabbe gandu watande dum Allah wi awalam yaraw bele be ganda annanu minen ja'alna min badi wuro mabbe go makka min badi be haraman ko hurum aminan ko lido sabu yuta khatafu an-nasu min hawlihim ene difte yimbe saraji mabbe pop ene bare ene ndehe kambe makka na be mbada ka haydara Allah wi afa bil badiliyati ko jalangiji yu'minuna be gonginta badan do be ni o on kay be ponno gonginde e mbasa gonginde jalal wa bi ni'matillahi ko neema Allah yakfuruna be jeddat wa man adlamu ala qurdo ton mimman iftara e on pepirido ala Allah Allah kadiban fenan rindine Allah ko wana Allah aw kazzaba bil haqqi walla fennine laado Allah walla fenni qur'ana lamma ja'ahu tumade qur'ana arno e mum allawi alaysa fi jahannama bele wana jahannama mahawan woni tapporde lil kafirina wanande hefere walladina jahadu fina ben be ganda ene kaba e haqqe amen ene kaba e rewde min واجي قوتني قاضي إياد وي والذين فضيل بن عياد وي والذين جاهدوا في دلب العلم بين غندا بين كبه ودقود غندال لنهدينهم سبل الامل لنهدينهم سبل الامل به ما من فيونبه الا بي غولirde غندال غال وقال سهل بن عبد الله والذين جاهدوا في داعتنا ودو gorko wi o wi والذين نبين جاهدوا حباب في داعتنا pour doftade min لنهدينهم min pewnande subola laabi sababina barjitaare amen wa qila wiya wa anani wiya ma alladhina jahadu fi ma alimu ben be ganda hababe e ko gandi ko lana hadiyannahum min pewnube ila ma lam ya'lamu ka be ganda sabuli ma fil hadisi rasul sallallahu alaihi wasallam wi man amila bima alima allamahu allah ilma ma lam ya'lam kalamu golli gandal ko andi ko ganduda e gandal ko gollirda dum Allah andinma ka andana ko afako ولنهدينهم ما من بيونبه دورغول وصول الى مرضاتنا لا بجتغول فيوده ولي امن فدريبه هي العمل لا والفيوده الله وغولرده بالاحكام الشرعيه نياوجه شرعيه وثمرته الحقيقه وثمرته بسنورم حقيقه هي العلوم والمعارف وجودون وني غند عرفان بالله المشار اليها بقوله تعالى والله استقاموا على الطريقه لا اسقيناهم ماء غدقا
woni walladina jahadu fina ben be ganda ko hababe haqqe amen dana hadiyannahum min pewnuɓe subulana laabi amen fewde amen wa inna allaha ay allah lama al muhsinina omo wonde moƴƴinɓe ka julɓe ko bin nasri wal awni omo wonde julɓe masalan wallude ɗumen o walla julɗo tan suratul rum simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun haaje ko 59 bismillahi rrahmani rrahim bisimillahi ko inde allah arrahmani ko joom yurmede hewde huftidinde julɓe hefere ɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewde heeride ko julɓe jeeyi ɗum ko lahara alif lam mim allahu a'lam bi muradihi bidalika allah anni muyani weɗe karfeje allah wi gulibatu rumu fa ananide foolama rumiyankoɓe poolama wo hum ahlu kitabin galabata farisun rumiyankoɓe poolama leysu ahlul kitabi farisnaɓe kamno e rumiyankoɓe farisnaɓe noon ko jahileji ko human binneɓe janggani meeɗa janngude farisnaɓe noon kaɓe rumiyankoɓe pooli ɗumen makkanaɓe ɓe belti mbima kañum enne haade farisnaɓe ko jahileji kono mbayni noon mbay kañumen kaɓe rumiyankoɓe pooli ɗumen ndeka kañumen so kaɓe ene laaɗa allah e ma pool Allah wiye ghulibatir rumu fi adnal ardi ɗum ɓuri ɓallade e leydi ɓe poolama ɗon o hum kamɓe rumiyankoɓe noon paame onon weltotoɓe mbiyona onon mbawi julɓe ɓe paame rumiyankoɓe min baadi galabihim caggal foolede ɓe nde sa yaglibuna maɓe pool kamɓe ne maɓe pooltoyo fi bid'i sinina ɗo e duuɓi seeɗa tuggude 3 ha duuɓi 9 ha duuɓi 10 maɓe poolto paamen ɗum son beltima on mbiyo son kaɓe julɓe ma on poɗɗumen ɓeɗo foolaɓe hande kamɓene maɓe poltoye caggal ɗo e duuɓi seeɗa lillahi l amru allah jeeyi fi min qablu ko adino ko addini ɓe nde ɓe pooli nde ko allah jeeyi wo min baadu caggal ɗum ne kadi ko allah jeeyi fofo ko allah jeeyi allah yamiri ɓe yo poolɓe so allah wi kadi yo polta kadi ɓe poltotala ko mbawɗon hen oto belta ɗe ko yawma idin ñalamum rumiyankoɓe pooli noon ñande hen yafrahul mu'minuna ma julɓe belto bi nasrillahi sabu ballal Allah anani dey ma julɓe ɓe belto kañum en ma gandu ñande hen kañum en ma pool hefereɓe wa qad farihu bidhalika wa alimu bihi yawma wuqu'ihi yawma badri ñalama walde badri kamɓe julɓe ɓe ɓe beltima ñala hen jibrilu tellima tellide e malaikaji yansuru man yasha'u allah ene walla mo wela ko wala azizu kanko woni polɗo arrahimu jurmotoɗo julɓe wa'adallahi fodore allah noon ko ni tan allah ko ni woni fodore mum la yukhlifu llahu wa'dahu allah noon aywa masalan lundata ko fodore mum walakinna akthara nnasi ay ko heewe hefere la ya'lamuna ganda fodore allah ya'lamuna zahiran kamɓe ɓeɗo ɓe jiiɗa hefereɓe tubakoɓe eɓe gandi ko feeñi minal hayati duniya e gurdam aduna kala ko jowiti e gurdam aduna no wurdete gila e julago mum gila e demal mum gila e mahateje mum gila e tutagol mum leɗɗe gila e pewnugol portable gila e pewnugol autoji gila e pewnugol avion ngaji ya'lamuna zahira min al hayati dunya kala ko woni aduna kam eɓe gandi ko feeñi aduna kay ala ko majji hen haydara allah wi min andini ɗum kono wo hum goram kamɓe ɓeɗo anil akhirati laakhara noon hum kamɓe gafiluna kamɓe belsindiɓe ɓe ngala hen haaji kono aduna kay ala ko majji kono sa wi goto mo wiya salligo wawa fewnude joomum avion ɓuuri webdume salligade fewnude joomum oto ɓuuri webde e samade fewnude joomum avion ɓuuri janngude faati hay webde ɗum ya'lamuna zahira min al hayati dunya koɓe gandi koko aduna tan ko heddi ko ɓe ngala hen haaju ɓe goppi ko ɓuuri himmude ko mataw eyyi ɗum wona gandal koko nafata awalam yata ko nafata noon ko dandanma e jeygol awalam yata fakkaru beele kamɓe ɓeɗo hefereɓe welsidiɓe Allah beele ɓe miijota ko fi anfusihim e nder koye mabɓe ɓe ganda ma khalaqa Allahu samawati wal arda Allah tagirani asaman o tagirani leydi ndi wa ma baynahuma e ko woni hakkude asamane leydi Allah tagirani ɗum illa bil haqqi so wona e gonga Allah tagirani ɗum fijirde de wa ajalin musamman e lajal innangal ɗum tan Allah waɗiri ɗe koko gasata ɗe
ko inna kathiran minan nasi ay ko heewe yimɓe heefereɓe makka bi liqa'i rabbihim e kawrangal joomen la kafiruna ko yeddoɓe gona gomɗunoɓe Allah wi awalam yasiru beele ɓe jahani fil ardi e leydi ndi fa yanzuru ɓe ndaara kayfa kana holno laatori aqibatu alladina wattande ɓen min qablihim adinaɓe kanu ɓen laatino ashadda minhum quwwatan ɓen ɓurnoɓe sattude sembeji koyne leñol aadi e hamud wa aharul arda ɓen ɓurnoɓe wawde irtude leydi ɓurnoɓe wawde remde wa amaruha ngurtini leydi ndi aktara mimma amaruha ko ɓuri hewde ko makkanaɓe ngurtinta leydi ay adiɓe ɓe no mbawno wawde remde ni ɓen ɓuri hoore fannaɓe wawde remde to abba fur wa amaruha ɓen ngurtinino leydi ndi ndemino aksara ko ɓuri hewde mimma amaruha ko ɓeɗo ngurtinta leydi joni ko ɓeɗo ndemata joni ko adi ɗon ɓe ɓuri wawde remde وجاءتهم أرينا مبه الدين مبه رسلهم نلا مبه بالبينات حجاج بانغول فما كان الله سفراك الله نون يظلمهم pour نتوانيا بحلقه به علاقه بمد ولكن كون يظلم كانوا بلاتيما يظلمون كم بموني تونيو بانفسهم كوي مبه هولدوم be toni koy mabbe e fennude nelaabe mabbe umma kana riftilati aqibatu alladhina wattande ben asa'u be ganduda ko bonnube be wattande be asu'a ko bonande sa golli ko boni jebedda ko boni ha wana ko jeygo kay ko boni de ha an kazzabu wa wi sabu penni bi ayati llahi ayaja Allah wa kanu belatima biha e ayaja Allah de yastahzi'una e be jalkita Allahu Allah non yabda'ul khalqa kanko woni puddudo tago o tagi yimbe be humma yu'iduhu kanko woni duttowo tago ngo caggal ne may o watta dumen kadi ngurta aha kanko tagi tago ngo ha gasa o wara dumen so wari humma yu'iduhu o rutta tago ngo caggal ne may humma ilayhi yurja'una koy makko be duttete kambe yimbe wa yawma taqumu sa'atu nyalamo mo darga dari nyane hen yublisul mujrimuna nyane hen keferu we chop dej enen hefere be dejede walam yakul lahum la tanakibe walla laatanta koɓe min surakaihim e jalangeji mabɓe ɗi laatanta koɓe nyande hen sufa o ɓe ene tema e ngala wa kanu jalangeji ɗini wa kanu dilato bishura wa kanu belato bishura ka ihim e jalenge e kambe beedo wa kanu jalengeji di dilato bishura ka ihim e dendingol jalengeji di e Allah jalengeji di lato kafirina ko yeddu biya minen on dewano min ma kanu iyana yabudu e meeda rewde min e bidi sebbi ko minen be dewanno be fena ويوم تقوم الساعة نيلاوم مو درنغا دري يوم إذن نيالي هن يتفرقون بل تشيرتا pelle julbe pelle hefere be certa be ndewa nyamol kono aljanna direct be ndewa nanol jeygol direct yo Allah rewni ene nyamol fa amma alladhina amanu satawi ko be ganduda enen gongdini Allah wa amilus salihati nutti golli golle mojje fa hum ben fi rawdatin e aljanna yuhbaruna ko weltoto ben e der aljannaji ko weltotobe e beltoto sabu fiha ma tastahihi al-anfus wa talazzul a'yun ta aljanna ruya anna fil jannati asjaran wiyama ledde enana der aljanna alayha ajrasun min fiddatin ledde de mbadi ko kulde de ko kulde je kalis danejo kulde adawul hulde de kulde ngona cenga e ledde he kulde de ko kalis danejo damata aljanna to ene toon ledde de mbadi ko kulde de ko kalis danejo فإذا أراد أهل الجنة السماء فتوي ناد بالجنة جدي هداد صون على صون دي جدي هداد ميوزك سيدا من بالجنة نتوي ميوزك ونادي يوسف نور يندي نون كونو ميوزك كم سبن جدي هداد كويته صون كو بعث الله ريحا من تحت العرش Allah nera hendu ummarade les al arsi fataga fi tilkal asjar hendu ndu yana ledde de fataharrakal ajsar aywa fataharraka tilkal ajras kulde gonde dow ledde de dilla bi aswatin e sawtuji beldi law sami'aha ahlud dunya la matu daraban wallahi so hoddirono ma nyane hen eden nguri ko ga aduna ga gonden on musique e welde sa hedima mayat
kay weltare keddoɗa musique o mandila ma yara kis kono noon ko aljanna gonɗa mayata ko walla musique to woni wallahi toon badugay en goni aha wallahi toon wallahi to oye gonɗonno bamalo wenno kadi mayɗo mbasu ñang en toon mbasu ñang en goni en tampata kayɗata joɓetake musique toon woni toon musique woni saɗa yiɗi heɗade musique fat mofti musique aji gaaƴi keɗoɗa to musique nan toon belɗo nan to o wi so tawi hoddironoma ahlu duniya en ene guurno yimɓe aduna ene guurno ene keddi so keɗi waɗiri musique aji ma het woni so ɗum nan toon woni Allah wi fahum kamɓe ɓeeɗo fi rawdatin e aljanna yuhbaruna eɓe belto ɓe naata aljanna ɓe belto ɓe gona heɗade musique aji wa amma alladhina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe wa kazzabu penni bi ayatina qur'ana amin woliga il akhirati e kawrangal lahara hono ummitat fa ulaika ɓe fil adabi e lette muhdaruna ko tawnete fa subhanallahi cenne Allah woni juule hina tumsuna sahane nabɗo ne kikiɗe hol ɗum futura e geeƴe wa hina tusbihuna e sahande pinɗon on nden subaka juule walahul hamdu kanko jeyyattode fi samawati asamanuji wal arde leydi wa ashiyan kikiɗe kadi juule hol ɗum takkusan wa hina tudhiruna sahane naɗɗo ne jollor tusubar Allah wi juule woni waktuji joyi yukhrijul hayya Allah ene yaltina ko wuuri minal mayyiti ummade ko may neddo ene yalta e tobbere ndiwri yaltata ko e boccone koko may tobbere koko may ko wuuri ene yalta e may wa yukhrijul mayyita minal hayyi ko may ne kayne yalta ko wuuri ko ganduda anani de tobbere to yaltata neddo wuurani boccone to yaltata gertagal wuurani ndeke ko may ene yalta ko wuuri kay ene yalta ko may hay so ko bangi yimbe sa jeebi ali neddo maydo jibina gurdo ali neddo mo ala ko firtita jibina neddo baddo fayida ali kadi neddo baddo fayida jibina naskado fo ne aduna walla hadu woni ko tindol tan faama dum ali neddo baddo fayida jibina neddo naskado il faut kaawe bi ngandum de yukhrijul mayyit min al hayy ngandum de gurdo jibini ko may ndiya kadi neddo kadi baddo fayida neddo mo ala ko firti jibina dum ye yukhrijul hayya min al mayyit no wada ngayna nado o yuhyil arda Allah wi kanko woni gurtinowo leydi o wurtinira leydi ndi pudi ba'da mautiha caggal mayde leydi ndi yani so leydi ndi yori wa kadhalika ayno nimbe be gurtirte no pudi di gurtitini ni Allah wi tukhrajuna jaltinte don e gabri woni yawmal qiyamati ni tukhrajuna wa min ayatihi enejia e dalillaji ngotin paago hattan Allah wande ganden Allah ko goto o ma halano way kanko Allah o wi an khalaqakum Allah wi tagi on min turabine leydi tagi on laslimon ko baba adama ko leydi taga umma ida antum deke yo onon basharun on goni bandiyanke tew e jijam tan tashiruna odon charo e leydi Allah ko mi wadi wa min ayati yana jaa dalillaji ngotin paago hattan Allah an khalaqa lakum Allah wi tagani on min anfusikum der mon o tagani on hen azwajan suddibe aha o tagani on suddibe yumma Hawwa taga koy baba Adam dendangal rewbe taga koy tobbe worbe li taskunu ilayha Allah yuwadirni ko ha ngowon debbo ha ngowon rewbe be wa ja'ala bainakum o wadi hakkuni mon onon pop ma waddatan yidondirde wa rahmatan e yurmede odon jidondiro odon jurmondiro inna fi zalika walade gede kala la ayatin ko dalillaji ngotin paago hattan Allah li qaumin wanandi yimbe tafakkaruna be nimi jogolle Allah wa min ayatihi en jaa e dalillaji ngotin paago hattan Allah khalqus samawati wal ardi taggol asaman taggol leydi on koy kawdi Allah waqtilafi alsinatikum elitu ndurgol emde modon bene kala bamarankoje bene kala pular bene kala farais bene kala alma bene kala sose bene kala mandinkore dum koy kawni Allah te baba ko goto nena ko goto Allahu akbar
wa alwanikum baadiji mon ɓeene ɓawlini mbi korom ene mbayno Demba en ni ɓeene danwini mbi tal ene mbayno fuuñenaji ni te onon fof ko gorko goto jibini on e debbo goto inna fi dhalika wone ɗum ɗo la ayatin ko dalillaji wonde Allah ko kattan lil alamina wonande binde Allah wi wa min ayatihi ene jeeya kadi e kawnide Allah ɗe waɗani tagore nde donki famde manamukum ɗaninde on billeydi jamma leloɗa jamma tan ɗanoɗa kala ba jappuɗo sare omo selli so jappi jongo ko rewi ɗanade wanna haari ñalawma pinon gonane yaade oɗon walla ñalawma kadi ɗanoɗa sa yiɗi foftade sa heɓoy nder suuji jonni ne wayi ɓuɓde seeɗa ni artiri bafata ɗanoto Allah wi ko kawni ɗum wabtiga'ukum kadi e ɗaɓɓude on kadi e nder ñalawma he min fadli he ɓuural Allah kadi o ɗum kodi ko kawniɗo makko pina ñalawma paya guese ndemoya walla teneya walla mbaɗa goɗɗum inna fi dhalika ɗeɗo gueɗe woni hen la ayatin ko dalillaji gotimpago hattan Allah ɗi qawmin wonande yimɓe yasma'una ɓe ene nana nanɓe teskogol wa min ayatihi ene jeeya e kawnide Allah ɓurɓe hawnade yurikum hollude on Allah ne holla on albarqa ko wiyete majle khawfan kulol wonande ɗanniɗo ala hay ladde majle mbaɗa ɗeleñ kula hade jamguel ƴiwone yande mamayde ŋerƴuma waɗama an e ɗaminare gonɗo e wuuro mum ene naati suudu ɗamino toɓo wo yunazzilu Allah wi ene jippina kanko woni jippinowo mina samai ummade asaman ma an ndiyam fa yuhyi bihi o wurtinira sabu ndiyam ɗam al arda leydi baada mawti ha caggal nde leydi yoori kanko wurtinta ɗum leydi wurano saka ma ko yorde nde tan inna fi dhalika wone ɗe gueɗe kaalaɗe la ayatin ko dalillaji gotimpago hattan Allah ɗi qawmin wonande yimɓe yaqiluna ɓe ene kaɓɓiɗa wa min ayatihi ene jeeya e kawnide Allah kadi an taquma as-sama'u wal ardu asaman o nana dari e yamirore Allah leydi nana dari bi amrihi e yamirore Allah min ghayri amadin leydi ndi ala piyoji nangi ɗum aɗa wawno yabɓude jolɓitoɗa nata sabu leydi woni less mum ko ndiyam aɗa wawno rippude tan ɓaɗa e ndiyam maya kono Allah wi leydi nan dari aydara sa yiɗi dippa hen a tampa asaman dan dari piyo ala saldu ala hay hunde te waɗani gebbol ɗum koye kawniɗa Allah summa ida da'akum so noddi on onon tagore nde da'watan noddandu woturu minal ardi ummade leydi so Allah du wutti tagore nde pop ummito fatata Allah noti Allah ñande hen enen fof ma en gandu ko Allah gandunoɗo ko Allah ɓeydo andude mo andana kadi ma andu ida antum ndeke yo jiya onon fof tukhrajuna jaltine ɗon oɗon leydi he oɗon guuri e noddandu woto wona kaari ala ko noddandu wotur tan ko gumme kala ɗo mayɗo wonno e tagore ɓe gueɗ daro hay goto findintake wonano baydaji ni kaari umma kaari ala ko goto tan halummu ila ardirrahmani gumma ɗe notoyɗe Allah kala ɗo mayɗo taga ummo daro kala ko menno mayde hay ko wana neddo ummoto malaika mum jinne mum seydane mum diwri mum kullon mum fof be ged ndaro noto yo Allah umma kaari ala findin kaari ummo ala ko goto tan Allahu akbar walahu man fi samawati wal ard ene wodani Allah ko wone asamanuji kanko jeyi wal ardi ko wone leydi kanko jeyi kullun dendangal tagoje de pop bani tuna lahu ko doftibe wanande Allah o huwa alladhi kanko woni on yabda'ul khalqa mo ene fudda tago summa yu'iduhu caggal tago ngo halkade nde kanko ruttata dum o huwa ni daccuni ruttude mo tagore nde o wurtina dum ahawanu alayhi dum buri nawade makko ni ay ko be mbiyata dum waawa wontude ko yebe ƴewno yimbe be tagirani tan pudduda kay ruttude buri webde huwa ahwanu alayhi kanko dum ne buri nawade makko ni walahul masalul a'la kanko Allah jogi sifa burdo tawde e sifaji fis samawati asmani wal ardi leydi hol on sifa la ilaha illa Allah kanduda e rewede e gonga ala so wana kanko wa huwa al azizu kanko woni polda e laamu makko al hakimu nyenyuda e tago mum darabalakum Allah wadani on onon heferebe be masalan tindol min anfusikum e der mon paamon ƴewon hol gol tindol Allah wi halakum yati ene wodani on onon heferebe be mimma malakat aymanukum be ganduda ene jeyi dum nyaame mon be maccube mon be
bele ben ene wodani be min shuraka e rendude mon fi ma razaqnakum ko min garzigini on e jawdele ko fa antum fihi taw onon e mabbe sawaun onon poti mi namdi on maccube mon be jogidon be mbele ben ene ndendi e mon ko dokkumi on ko jawdele di ittumi banme juude mon de onon e maccube mon be onon e momen poti en no bel don foton badon ne be bela fo kadi e bada kono on ni onon on jojata mi taga lekki mi taga hayre mi taga kange mi taga kalis wiye kadi ko Allah no min ni mi jeya huune kadi mi renda mum kadi jeya ene nanda in ƴewtan sa halfi maccuɗo ma so tawi oɗon denda jeeya Allah de wi ɗon wi ƴeewe tan ko jogui ɗon ko maccuɓe mon ɓe jawdi ndi dokkumi on oɗon jogui ndi beele onon e mabɓe fof mbaddata hen ko welaɗo weeli on takhafunahum saka kulon ɓe ka khifatikum anfusakum hono no kulirɗon koye mon ni hono no kulodirton e koye mon onon rimɓe ɓe ni oɗon kulda noon maccuɓe mon ɓe ƴoƴe wallahi ƴoƴe ƴoƴede Allah wi ma'ana laysa mamalikukum shuraka lakum jeeye mon ɗe ndendane mon hay hunde ɗon noon fa kayfa taj'aluna ba'da mamalikillahi shuraka lahu holno mbaɗirton noon ko Allah jeeyi ko mbiyon ko rendidiɓe Allah onon on pina kadhalika ni nufassilu al-ayati Allah wi ni min peññinta dalillaji ngotin paago hattan amen li qawmin wonande yimɓe ya'qiluna ɓe enen jogo haqqillaji bal ɗaccu kay ittaba alladhina zalamu rewi ɓen heefereɓe ahwaahum belaɗe mumen bi ghayri ilmin tawa gandal ala faman yahdi man adalla Allah ala pewnowo noon mo Allah majjini hay goto pewnowo mo Allah majjini wodi woni faman yahdi man adalla Allah hol mo ene fewna mo Allah majjini hol bawɗo fewni mo Allah majjini jawabu mum ko ala de wa ma lahum alanaɓe min nasirina e haɗoɓe lefte fa aqim o wi ñimnu wajhaka yeeso ma liddini wonande diine hanifan aɗa oñi fewde e diine Allah aɗa woppi diineji fof an e kala dewɗo e ma ndewa diine Allah fitratallahi tago Allah allati no gon tago Allah fatara nasa alayha ngo Allah tagi yimɓe e mum ngo gon tago ñiiɓe e mum la tabdila li khalqillahi gostitagol alana diine Allah o ɗum noon la tubaddiluhu bi an tushriku koto gostirɗe nde won ko wona Allah ala to mbaɗi ɗum andi tago ngo Allah tagi dendagal tagore nde to yawma alastu bi rabbikum to alamu zarri nde hay hunde ala asaman ala leydi ala neɗɗo ala jinne ala ko wuuri ala ko maayi ala ko ɓuttiɗi ala ko sewi ala dow ala les ala jeygol ala aljanna ala ɗum wiyete a yawma alastu bi rabbikum wiyete alamu zarri enen ko Allah tan woodi ela sallah sallam wi kullu mawludin yuladu ala al fitrati kala ko jibina jibinte koye diine kala ko jibina e aduna jibinte koye diine fa abawahu noon yuhawwidanihi wa yunassiranihi pamum walla yummum watat ɗum kefeero watta ɗum yahudenko walla watta ɗum annasara wa hada gayru ma sabaga fi ilmi llahi wa amma huwa fa ilmu ay ɗum ɗo noon sa nani ɗum ɗo koko adi to banggue gandal Allah kam ko adi to gandal Allah kam ne andi ɓeeɗo yimɓe ko heefereɓe tan gonata gonta won julɓe no jiɗi fof mbawi ko heefereɓe gonata ɓeeɗo yimɓe ko julɓe tan gonata gontata heefereɓe Allah kam ɗum andi to mum to wa amma ga aduna ga so neɗɗo jibinama so mawni baba makko yanno ko juma yaada e makko to heddi gandal Allah kono baba kam etima so tawi baba yahanno ko église tan yaha edna eggina monowomo église heddi ko gandal Allah kono baba etima ko baba waklitta kono jibinaɗo fof koye diine jibinte e diine mum jibinte
baba noon wahlitamo so jibina koye diine keferu koye keferu o jibina kono jinnaɓe ko julɓe so payeyade jaade makko jama so woyi o fata to wannoto to waɗanoto toon tono fatata so tawi kadi koye diine Allah o jibina baba so ene yaha tawi baba ko kefere wonno yanno ko église baba na yadama ko église kono so tawi o mawnoyi urtoto koto josan to o fata ko l'islam nde wonno ko heno tagano Allahu akbar walakin zalika ad-dinul qayyum ɗum woni diine mo ganduɗa ko pocciɗo walakinna akthara nnasi ay ko heewe makkanaɓe la ya'lamuna ganda gotilingol Allah munibina ilayhi yimɓe ɓe tawa koɓe ruttiɓe fewde Allah wattaquhu Allah wi munibina ilayhi tawa ko ruttiɓe fewde Allah wattaquhu kule Allah wa aqimu salata ñiɓe e julde wala takunu hoto laato ɗe minal mushrikina koye heefereɓe rewoɓe jaleŋeji min alladhina e ɓen farraqu serdu diinahum diine mumen wa kanu laati e diine he shi'a an ko pelle ɓe mbiya ko min ɗum ɓe mbiya ko min ɗum ɓe mbiya ko min ɗum kullu hizbin kala fedde e maɓɓe bima ladayhim ko woni ɗo mumen farihuna ko ɗum beltorto goto fof ko woni ko wiyata ko ɗum woni gonga ko heddi ko wona gonga ɗum ko seyɗani goto hen fof ko woni ko tan ne yooɗi ɗum goto hen ko woni ko ene feebi ɗum goto hen fof ko woni ko ene yoni ɗum ha goto fof ene ko woni ko ɗum woni mo wonani ɗum fof wonani en gari ɗon de enen wa idha massa nnas so tawi heeɓi kefeero durrun caɗele kamɓe heefereɓe so tawi caɗele keeɓi da'aw rabbahum ɓe nodda joom maɓɓe munibina ilayhi keɓe ruttiɓe fewde Allah so won lor keɓi kefeero o wonta koye noddude Allah o noddata goɗɗo de Allah wi humma ida azaqahum minhu so tawi Allah menniɓe ummorade e mum rahmatan yurmede ida fariqun jiya fedde minhum e maɓɓe yushrikuna ene ndendina e Allah ene ndendina bi rabbihim e joom en jakku ɗum ɓe jadda bima ataynahum komin dokkunoɓe fatamatta u Allah wi dakhmita ɗe fa sawfa ta'lamuna mo an gandu wattande dakhmitagol mon am ɗaccuni anzalna alayhim min jippini e maɓɓe sulɗanan dalilu ko ho mataw kamɓe yatakallamu ewa dalilu one haala bima kanu koɓe laatino bihi mushrikuna eɓe ndendina aha mataw won dalilu mo Allah jippinani ɓe eɓe ndeɓa ko wona Allah wonde rewde ko wona Allah ne woodi mataw won dalilu ne woodi wa ida azagna nnasa so tawi min menni heefereɓe makka rahmatan yurmede ko wayno ni'ma farihu biha ɓe belto hen ɓe murta ko in tusibhum sayyi'atun so tawi bonande heeɓiɓe bima qaddamat ko ardinno ɗum saabu ko ardino ɗum aydihim juuɗe mabɓe ida hum deke yo jiya kamɓe yagana ɗuna eɓe pitti yurmede Allah aha Allah wi awalam yaraw mbele ɓe ganda anna allaha Allah kay yabsudur rizqa omo yañana arsigi liman yasha mo wela yañande e jarribade ɗum ko yaqdiru omo fanana kadi mo wela fanande e jarribade ɗum inna fi dhalika wone ɗeɗo gueɗe kalaɗe la ayatin ko dalillaji gotin faago hattan Allah li qawmin wonande yimɓe yu'minuna ɓe ene gonɗina Allah fa atizal qurba Allah wi rokko jomiraɓe malladal ma ɓe jiiduɗa hokkuɓe haqqahu haqqe mum bande en ɓe jiiɗa rokkuɗuɓen moƴƴere jokkanɓe en ɗam ɗigganɓe wol miskina miskineɓe ne kay moƴƴan ɗumen wabna sabili gonɗo e lawol ene ɗanno ko sakko ɗum so wonko joguiɗa anani gonɗo e lawol ne ɗanno ene janggoya walla gonɗo e lawol ne ɗanno ne fay Congo walla ne fay Abidjan walla ne fay Gabon walla ne fay Farasi ko miskina so wona miskina na ko yahata on kadi sa jogui sada hokko ɗum zalika Allah wi ɗum hayrun ɓuuri moƴƴande lilladina wonande ɓen yuriduna ɓe ganduɗa ɓe ene muuya wajahallahi barjitari Allah ko golloɓe golliroɓe Allah ɗum ɗo woni masalan anen jobdi mumen ko ulaika ɓeɗo humul muflihuna ɓe mbiyete malaɓe wa ma ataytum min riban kala ko dokkuɗon to banggue masalan anani ɓeydanu jiɗɗon ɗi turbu beele oɗon ganco fi amwalin nasi to banggue jawɗele yimɓe mbaɗirɗon noon ko ha dañon gañari
fala yarbu yebe gandu be gancota ko kam be ngala gañaari indallahi to Allah wama ataytum min riban kala ko dokkudon to bange beydanu li turbu mbele odon gancho fi amwalin nas to bange jawdeli yimbe paama so tawi joomu en badiri non walla li yurbu mbele be gancho fi amwalin nas e jawdeli yimbe yebe pam badowo non kam fala yarbu indallahi be dañata gañaari to Allah kam sa itti huunde a rokkiri neddo o pour woda ko rokkuma ganda kam a wadi biyata ka wadi ko harmi kono ala baraji kam ngarta do dangal farais labbo adda do dimgal ledde fukkanma walla kordo joga beñu war addanma walla labalana masalan se ha wowru addan walla labbo se ha wowru addanma walla mabo addanma londe holko ndartata on dartata ko wutti o dartani baraji wana baraji addiri o atanya baraji to Allah wat o jawata ko wutti tan darata bad it wutti totam sharia wieta ko sa tawi ada jogi wutti ada wawi rokkude mo ko hono ko addan ma ko walla ko buri dum tottumo keba ko addi ko sa andi a wawa wi nawtu kake ma ko wala nama hayda o to hubbu ledde jannande so labba tan addi kay ene sidi babba mun waddi dimgal ledde fukkanima paama won ko dartata sada jogi ada wawi hubbu ledde de sa andi a wawi nawtu ledde ma jeewo yaado go nanja ko min ala nama hayda fala yarbu indallahi sabu beedo be nanyata baraji wana Allah wadi on paami wala mbaba wama ataytum ko gaddudon dokkudon min zakatin to bange sadak kala ko gittuda non to bange sadak turiduna biha odon muyiri sadak o wajhallahi yeso Allah tan ay Allah fa ulaika beedo humul mudifuna be ngoni sawantebe gaddudo sadak tan ko sadak tan hay huunde o faani taki e ko wadi ko so wana sadak beedo ko sawantebe baraji a famide ebe certi seeda dokke de ne certi o addi tan wutte rokkima walla addi temedi rokkima o ko baraji darata walla o ko almudo roni mo waare ledde fukkanima walla o ko biye roni mo waare ledde fukkanima o ko baraji darata o fa ulaika mul mudifun be ngoni so wante Allahu Allah alladhi ko on khalaqakum sa anda Allah ma halam ma hol kanko o wi Allah ko tagdo on humma razaqakum o arzigini on humma yumitukum o wara on summa yuhyikum o wurtiniya on o woni Allah Allah tagdo on arzigini on wari on wurtini on ko wiyete Allah hal min shurakaikum mbele ene jalangeji mon di man yafa'alu min zalikum min shay'in mo ene wawi wadande on hono doyado gere hunde man yafa'alu mo ene wada min zalikum dum mon min shay'in hunde wona jalangeji mon baado warde wona jalangeji baado wurtinte wala jalangeji mon baado masala nanide wurnude wona jalangeji mon baado tagde ay goto wawa bado woni o ko wiyete Allah subhanahu senade wodani Allah wa ta'ala o towi o mawni o senima amma yushrikuna kebe dindinta e makko ko wana kan zahara al fasadu feñi bonandeji fil barri to bange jeerinde jeeri tobo famda walla pudi pamda basa arde toba ara pudi basa hewde walla pudi gara toba wasa hewde wal bahari to bange yaalo bonande kadi feñi toon liddi maayere wi dut ndiyam hay lingel ala hen wala fof naati gile fellemme ha ndar ala do naatani yimbe jabbi gese nyaamama wan andi ka wana hewde ilam addante hewde gawri wana ilam hebbinta gawri ko Allah sinno ko ilam hebbinanno gawri hikka gawri e rayo fon ala mo jabbani ala to jabbaka fof non Allah wi bonande feñi hen holko woni sabab bima kasabat aydin nas sabu ko juude yimbe paggiti e bonandeji mumen dum Allah neli tenki neli ko woje baleje ene nyaama gese de ala ko bawda he enen hooje nyaama gile ndoni den da awdi de
gila eɗen dondi ɗo awde eɗen dawa nden hooƴe ñaama sabu tenkere ngaaɓa hunde ko ngaawa e nder hunuko mum toɗɗo ɓenna andi ko fuɗata bima kasabat aydin nas yimɓe mbaɗi bonandeji ha tampi mbi haydara mbaɗani kadi ɓe mbi ko mbaɗani goto fof wi ko waɗani haydara yimɓe tubata Allah wi waɗiri ni o wi ko li yusigahum o waɗiri noon o wurtiri tenke ɗe o wurtiri kowoje ɓaleje ɗe e come ɓutte ɓaleje ɗe o wurtiri e gese ɗe ko li yusigahum beele o menna yimɓe ɓe ba'da alladi amilu yoga e nden hunde nde golluno golle banɗe ɗe yimɓe golli ɗe Allah menna ɗumen ɗeɗo lebte beele ganda wonko mbaɗi la allahum yarji'una beele dutto kono no mbiɗen ala ko mbaɗɗen wadde en tubata goto fof wi ko ala ko waɗi goto fof wonko waɗi ha wi dut tewi ko waɗani kadi joni noon holno artirta e jabbitoyde iya jabbito ƴeewa ya ñammino ñamɗo gese o ñaami gese ɗe ko yimɓe ɓe wona tenkene ɗum noon haade yimɓe ɓe no mbayno mbayni hay so ɓe jabbinima ko noon tan wayata o tampino hoore ma foftinta ko yimɓe fof tubana Allah go fof qirro ko kuɗaɗo tubani Allah yaafo Allah yiɗi yaafnede kanko alamɗo sen kuccite makko omo andi kanko wawi en kanko ɓuuri en sen kuccite makko enen fof en qirrimo ko mbaɗɗen tan o jaɓat kono no mbiɗen ke mbaɗani an a wi a waɗani min mi wi waɗani goɗɗo wi waɗani joni hol baɗo ko fof ko waɗa won mbiyo ko min wayi go fof ko waɗa go fof bone nana en ɗuufi e muɗum goto pop bone nan ɗuufi e muɗum ha heewi gasata te go fof waɗani haydara wadde waala ñaame en jabbi jeeri en coñaani en jaa ha ndar en soñde ha ɗo weli ɗo tan gese jooɗi toɓo darti ya ha ɗo welata ɗo tan ɗo butali hankkadi wiya waɗi cette ga boywa cammeje gufti ga tan ndungu darti yoɗi ko heddi ko fulɓe jokkiti ñaayi ha laaɓi garti jooɗi ko yimɓe ndumno remde ko lebbi tati ɗi fof tata lardi parɗen waalo ndirɗen kadi en fof mbaɗen ndirgu royi paaɗen waalo jabbuɗen kadi ha heewi tenke mbi ha garon min ga kefti kadi makkaji ɓe kolnoto noon hay makkaji mbatti ñamde hay makkaji kewɗen ɗi ñaami Allah wi waɗirini ko beele yimɓe ɓe dutto yimɓe ko huɗaɓe duttaki andi annabi Moussa en waɗino ñalawma goto eɓe jarno toɓo no satti eɓe jarno Allah wi Moussa on jarnima mi addani toɓam won naafiɓe nana nder mon on haɗimi addude Moussa wi hollumin on naafiɓe min jaltina ɗum o wi nden minen wona naafiɓe Allah wi nden minen wona naafiɓe somi holli on naafiɓe o mi wona naafiɓe ɗum noon foftinta on ko onon moƴƴuɓe ɓe e kamɓe bonɓe ɓe fof tuuboyon duttiɗe tuuboye Moussa wi kam fof eɓe tuubi Allah addi toɓɓu mum Allah yiɗa weñude neɗɗo so Allah winamo kaari ko naafiɓe tan yim fof nangue ko naafiɓe kañum no boore wuɗ kono noon jiɓɓe ɓe gaɗa ade andaka o wiɗongo naafiɓe nanayi moon onon fof tuuboye gasi naafiɓe naatti hen tan kamɓe kadi gasi toɓaɗi enen sen mbaɗino noon an biyo ka moƴƴo e min biyo komi bonɗo enen fof ton tuube gasi tan Allah adda ɗum woni zahara feeñi alfasadu bonande fil barri jeeri wal bahri e maayo bima kasabat aydin naasi sabu ko faggiti ɗum juuɗe yimɓe Allah wi waɗiri noon ko li yusigahum beele o menna tagore nde ba'da alladi yoga e nden hunde amilu nde ɓe golluno la allahum beele jo kamɓe yarji'una ɓe tuuba ɓul wiɓe kamɓe makkanade siru fil ardi jeehe e leydi he fanduru ndaare kayfa kana no laatori aqibatu wattande alladina no ɓen min qablu ko adinoɓe
adino be jeewe alhaali men no wano kana latinoma aksaruhum ko heewe mabbe mushrikina ko heeferebe kalka galliji mumen non nan don e lawol odon jiya odon birto kubeje mabbe Allah yi fa agim nyimnu wajhaka ya somali dini wanande dina alqayyimi pochir min qabli ko adi ay atede arata yawmun nyalama la maraddalahu mo ganda duttugol alanadu min Allah Allah yawma idin on nyalama so wadi nyane hende yasaddauna nyane hen yimbe be cernde caggal hasbore be pewa aljanna be pewa jeygol Allah yi man kafara kala mo yeddi Allah fa alayhi kufruhu ko yeddi ko koy makko artata on nan ko jeygol fay wana o men amila salihan kala mo golli ko moƴƴi fa yamhaduna fali anfusihim yamhaduna fali anfusihim ko koy mon yamhaduna newnanta so tawi masalan neddo o moƴƴini koy mum artata sabu woni o man amila salihan kala mo golli ko moƴƴi fali anfusihim ko koy mum yamhaduna newnanta masalan liyajziya Allah wi wadirno ko ho yoba alladina no be amanu be ganda enen gongini Allah wa amilu salihati golli golle majje min fadlihi e bulal makko innahu kanko Allah la yuhibbul kafirina ila hefere wa min ayati en jaa e kawnide Allah an yursila riyaha wa nalda keneli di mubashiratin kedi beltinoji wonde tobonana ara yi wonde jiwna tan hendu weldu ara tan yimbe biya aha koy nanne bagage mun koy nanne bagage won ji woni udditi Allah yi wali yuzibakum bele o menira on min rahmatihi e yurmene makko wali tajriyal fulku bele laade de dogira sabu ndiyam dam bi amrihi e yamirore Allah wali tabatahu bele odon dabbira min fadlihi e bural makko jolone laade de nato ndiyam dabboyon jula guji jehon badon continuer ni badon e batoje Allah ko mi wadi non wa sayi Dakar ma yidum wala Allah kum bele jo onon taskuruna odon manta neemaji Allah wi wala gar ko go arsalna min qablika min nilino ko adinama min nilino rusulan nelabe ila qawmihim tewde yimbe mumen fajaa'uhum annaba be ngare yimbe be gaddani be bil bayyinati hujjaji bangul fantaqamna min anani min lefti min alladhina ben ajramu be ganda ko bakkodin wa kana latima haqqan e gonga alaina e do hojjura amen ene waddi hen nasrul mu'minina wallude hefe julbe e do heferebe dandude masalan julbe halka heferebe Allahu Allah alladhi ko on yursilu riyaha mo enenelde keneli di fatuhiru di ita sahaban ko wete dule fayabsuduhu keneli di berta dule de fi samai asaman kayfa yasauna Allah yidri so Allah yidri non Allah wertitta dule asaman so welamo hebbina dule de so welamo famdina de wa yaj'aluhu o wada dule de kisafan ko taje caggal dum so tawi dule de denti ha bawli wi kurum caggal dum o serde dule de ngona taje tan fataral warganji ya tobo yakhruju ene yalta min khilali hakunde dule Allah yi ko mi wadi wal baddu o woni Allah o foti rewede fa ida asaba bihi so tawi o meniri tobango man yasha'u ma haji menude min ibadihi e jiyabe mum ida hum deke yo jiya kambe beltoro top wa in ko woni fi wa in kanu sabu belatinoma wa in kanu sabu belatinoma min qabli ko adino an yunzila alaihim anani de ko adino jippinede tawongo e mabbe min qablihi ko adino dum ko kambe yimbe be la mublisina kabe fipkinobe yurmede Allah so tobo leeli arde jahan kanji be ngona haadi kade en tobetaake wana non biido den hik en jehi ha korta daare mayde to baarami hikka kaare en kay bange gunas madina gunas kay ben kay geso men gufti bange tamba kunda ben kay hankanti geso men jalti tan kadi men kalata to kay morsini dange damga o kay hudo ne wayno leydi kadi be kalata en kadi en dogarani danje tobo hikka en jogarani danje tobo hikka Allah wi min gadda wa in kanu min qabli Allah wi wa in kanu sabu be latinoma min qabli ko adino min qabli an yunzara ko adinde tobo ngo jippinte walla an yunzila ko adinde tobo ngo jippinte alayhim mabbe min qablihi ko adino dum ko kambe yimbe be la mublisina kebe fiftinobe Allah wi fanzur ndar ila athari fewde batte rahmatillahi yurmede Allah jewna Allah wadi
kayfa yuhil arda ƴewno Allah wutini ndi leydi ba'da mawtiha caggal nde leydi ndi yoori wi kos ƴewno Allah waɗi ndi wurta jiyaadi keto jiya huɗo yalta hen inna fi dhalika ay woni e inna dhalika woni e gurtingol leydi no leydi wursitani ni la muhyil mawta ni o wutinirta may wa huwa Allah ala kulli shay'in kala hude yo hude qadirun ko katan wala in arsalna rihan wallahi so tawi min neli hendu wallahi so min neli hendu fara'awhu be ji hudo ko musfarran e ko soy jiyala dallu be battina wallahi min ba'dihi caggal coydugol hudo ngo jiya be battina kambe yimbe be yafuruna e be jedda neema Allah e taw so tawi Allah addi hendu mum bonni hudo ko jiya be ngona wiide ngoto bo tabgo hikka ngodo tabo de mojjaaji ngodo ndedo jiwandi en jam mum ka wada ka barki to fo hudo fo boni ngo tabo gay waawa bonu panra ko Allah maro Allah biida wada ka barki mat banra ko Allah mojjinta ko Allah wana to fa innaka la tusmi'ul mauta an Muhammad non hawawa nannude maybe wala tusmi'u summa awawa nannude paw addu'a noddandu ida wallaw so tawi dunkiti mudbirina ene dogi so dunkitima ene dogi awawa nandude wama anta wanani an bi hadil umyi ala wawi fewnide gumdo an dalalatin ga majjere mumen awawa in tusmi'u Allah wi nanata nande jabgol e pamgol illa man yu'minu so wana mo ganda ene gongina bi ayatina e qur'ana amen fa hum kanyumen muslimuna ko labbinbe gotidingol